da musanma hala heewi wona waɗi hankadi jeewala mumɗi bayla huune han suna ko dewi hen fof on de gonga kala ko dewi hen fof kadi holno ɓernde haaɓirta hono ko mumɗal gonga pour kala aɗa hen probléme wallahi kadi minen min gona yimɓe komin fecciri yimɓe simi joom tension wona nen gonga walla mette keɓirtuma jana mbaɗa paralyse yalla sur gaña daña sago muɗum yalla sur ɗum noon hankkadi haare heddi tan ko mumɗude hankkadi mi ɗaldan Allah tan mi mumɗo hawna ma Allah ittu ma iyu kala ko jiiɗe aduna ko gasa enen laamu Allah caɗele men ko oɗo debbaji tan woni caɗele men oɗo asu iwre ɗum haala kadi mi haalama mi anda sa tini ab kalis oɗo mo keftino ɗen ɗo hen haawi hayti yaade joni salamu aleykum woni ko jaho salamu aleykum mo haalo wonmo haaldanno téléphone yimɓe wuuro mabɓe nanamma ko garo yalla jam tungunen mawɗum ne fay wadda ɗon celli jam ta mawɗum mawɗum jam ta alhamdulillah mbaɗɗon tampere ko jam yino mbaɗɗon korka wallahi jam gondi hen nawɗon celli ham mawɗum jam tan nena man gonɗa mbeɗa korka wuli tan ɓoɗɗo ara ɓoɗɗo ara to astu asu min namduma gandani ala min ganda to asu woni i oɗon gonde astu ɓe ɗon ganda to astu woni ɗum wona toñange wondude amen asu en andiɗo min asuru woni walla ka totunoɗo min sawru yomin gayno asu i kono astu koye galle woni min soɓe ari ɗo Haaji amen yo asu wone bonen galle ko woni min asu wone galle o so wona bonni kanko so wona on koye asu lori min woni on galle. cahi min on cari min on caahi min no gawri nde min weddane koni galle minen fof min lori min leppi hay koccare min koccata min gasi hamin laaɓi hamin mbi ceerno joni an momonagal ma e oɗo kaɗo kala ko rewade Allah jokka ɗennam ko namdoɗamin ko pour holɗum namdoɗamin ko hamin jaabuma man namdoɗamin ko aɗa waɗa min sabrage man namdoɗamin ko aɗa fi ahaha ko ha daña hen ko boni woni foto kanko ko tawade tawade sabu seeɗa tinno Allah sa ari ƴeewo nder suudu to astu woni na ƴeewoyama noon kono minen saabu Allah e nelaɗo mum accu min cuuro e tekkonamin kono e moggonamin ko nomin moggorini ga haade min natti resete kadi ko oɗon ndesa wallahi amin mooli Allah nandi hende kamɓe Mooli de Allah. ndesa ɗum de kam hawnema mooli Allah sini hawani Allah on nattirta sadi ko minen ndesa aha hanki ko oɗon ndesano kadi hannde mbiyon on nattirta seeɗa ko minen ndesa min noon so tawi asu wonko waɗi on ni muusi on ɗum ko probléme mon e asu kadi ɗum ko haaju moɗon min ɗum mi lijitani ɗum mi yahani ɗin dossier ji min on domaine kadi mi yarani fof kadi ɗum haajam ala hen hakkude monen e asu mi wona intermédiaire hakkude mon asu mi wona gonoɗo enne mbaɗo waɗa ni gauche à droite hakkude moɗon e asu no asu wayi waade ene wayi watude ene wayi hollirde ene wayi sifrade ɗum ko haajuji mon ko probléme moɗon min noon astu ko sahilam hanki sahilam hande sahilam janggo sahilam ha lakara min wona noon nandi min ko ɗum woni ko lijinmi hakkudemi asude ko nandude mais probléme hakkude moɗon e asu walla ko asu waɗat on walla ko asu nannata mon walla ko asu haaɗi on walla ko heedi on min mi lijirani ɗon hol probléme ami ɗum ala min ɗum ha jamala hen Pulaar wi haal min ko kanko namdimi soɗon gandiro woni kalnon kam ko on namdimi on addi ham ɗo kanko cohlumi min ganda to ko heddi ko no min ɗum wawi lijjide ɗum aɗa andi ka jolaɗo hebde min ɓe mbima sa dañi koɗo o are galle ma haɗa ma namdade koɗo o holko woni uppa haw yalta galle o arta o yaha nder wuuro kala mo artiri so arti e moƴƴo juulɗo ko juulɗo so arti e ganduɗa hoore ma jarowo ko jarowo so arti e mandilowo ko mandilowo so arti e gonɗo baar ko neɗɗo baar asu noon asu yalte galle ne noon koye ma o foti ma o hawl onon nandi ko lahal yiiti mbiɗi mum wattite moƴƴo ala ɗo henna ko asu gati min kam ko ɗo garanmi ko ɗo tawanmi asu ko ɗo gondumi e asu kala ko mbawi waddude e asu ko ɗon mbadda min muɗum e galle he a faami min noon ko wawi muusode walla ko guncita e deedi mon ko toon ñolata wonde hakkudemi asu ko yirgat toon ko toon waɗata paayi golli puy kono haydara wawa ɗum ittude golli puyde aha koy a haalani haydara wawa ɗum ittude haalama reftema ko hakkudemi asu ko ɗum wona neɗɗo wawi ɗum ittude ɗum oto tampine koye mon ni oɗo haala hewka mbimi ɗum ɗon cohoro ay neɗɗo so neka he galle bamum nekanaki jinnaɓe mum hay so yalte galle goɗɗo nekanta ko jinnaɗo goɗɗo ay no lohortoɗa nene ma ni ko noon mbiɗa aɗa lohoro min no min gona gurdude min gona lohoreɓe amin jibini hono ma min gona lohoreɓe tawi ɗo ka boobo lohotoɗo a yahata ha galle mon to yumma nan toon minen min gona lohoreɓe de anen kala mami to guddira ko woni galle mon ko toon haɗata minen e yumma ko piɗele guite mbadda toon acca mi ɗaccima hara minami harminima ay ɗemgal ma no pirɗa yamini ni pirdata yumma
on mooli yalla mi nani ma o addan ma nannede juuɗe ay o mi nani sa accani o mi nani amma yam tan koye nani mayata tan koye nani nanɗo noon diwani fende komi nani ñande fo ka nanɗo ñande fo ka ceediɗo ñande fo komi nani yo menɗa nanani ñande fo mi nani yo menɗa nanani he min komi mayimi tampi somi ari ɗo tan ko bone somi yettimo ɗo tan ko caɗele onon ko woni an tawdi ko caɗele ko min de moɗani caggal astu kam e kaw harminde galle o wallahi yalla holon gal tawdi mbiɗa sa ari ɗo ko caɗele sa ari ɗo ko musibe harmin galle o hattu galle mon mboɗo jogui wonan ɓemi ɗo hattu galle mon mboɗo jogui wonan ɓemi ɗo gonan ɗoma ɗo wonan ɓemi ɗo gonan ɗoma ɗo mo bonniɗɗa wuuro mo pirtiɗɗa wuuro pusɗa galle amen o ko on gonduɗa ɗo ko on wonanma ɗo joni noon tawama ɗo Allah minen a wawa wadde min supporté a wawa heññude min e nder ma e gurdam ma tawi min jooɗi a tawi min emin jooɗi e galle amen a namdima mo namdotoɗa min mbima ala ɗo ɓurno yodde ko koora mbasa fawrude hen konngol so wonano iblis koko ƴurbima ha heewi aɗa ari aɗa yiɗi dajjita aɗa dow amen somin sa namdima wiyama ala ɗo ya hoot holko jokkata haala kono jam ñalli yawur tan ko ɗon guesam haaji min mi hotta cukalel dewel haat galle mon andude minen maccanalla lori min de on jiɗa ham tan andu a tampini min de on cohlani tan andu minen a woyni min de on jiɗa ham tan min on cohlani min min non ɗo komi naroɗo hande komi naroɗo janggo komi gonoɗo hande minen a heddo kaabu men ɗo min so kaabu assalamu aleykum kaabu somi nayi galle he walla mi ñaɓorɗo mi yeytoɗo mi weltoɗo mi dimmoɗo mi yerbinɗo haɗon ko woni allah akbar o kam ko woni assalamu aleykum maaleykum salam no mbaɗon kaabu no mbaɗɗa tammi a selli moɗum kay moɗum tan jam tan jetti allah moɗum alhamdulillah assalamu aleykum enen ko jari ɗum e o galle assalamu aleykum ɗo ha en mbawa yaltude o galle an ha jeew galle kamɓe ɓe calminta kamɓe kay no mbaɗɗa aɗa selli ga moɗum korka muusi ko fof so neɗɗo salminama yo jaabu aɗa selli ka mawɗum no galle no mawɗum selli on tan woni jam tan jetti allah mawɗum ni machallah jam tan alhamdulillah merin ɗo ƴewde astu kalis ko astu eyyi e mbenno ko jaaɗo jeeɗo eyyi kono min mbi kam min jaaba himɓe hen maro minde kaabu min ronki ande tan oɗo probléme gonɗo hakkudam ɓeeɗo mi ronki femme wallahi mi ronki te min kam min aɗa andi min mi walardem mi boniri ɓeɗo neeti ala on an ka ni hiɗi ni min mi wawa wadde ɗum an ko allah fewluma allah andi mi wawa wadde ɗum min kala koɓe jiiɗe aduna ko ɗum woni ko mbanna walla go mbeɗa famani kadi min somi ari ɗo hen hay somi yettima galle o ƴewatmi ko yidde goto mabɓe mi ƴeewa so comci mum tufni wuppana ɗum so tawi hoore mum ne firi mi mooro ɗum so tawi minen somi tawi galle o woni en saltiɗi woni gueɗe jiɗami ko walludeɓe hen kadi kamɓe koɓe jinnaɓam koɓe jinnaɓam ani hiilo ɓaɗi noon koɓe jinnaɓam kala ko ponnomi ɗo henno wadde walla kamɓe koɓe poti wadde gandum mboɗo wawi ɗon hedde somi ari ko ɗum jiɗmi mi wallodira e astu tan somi ari ko ɗum kono min kaaba soɓe jiyam ɗo tan hankkadi ni ko samno e leydi ñama ko foof ruplima yalte buure kam ɗum natti fa nedde yo wel so neɗɗo weeli ɓuuri so neɗɗo metti probléme mum metti ina so metti ko probléme mum tan neɗɗo yo wel ɓe mbi wela ñaame ɓuuri haade woppe wona moƴƴi joni ka min mbaɗam yaha eyyi mi salmini galle a jarama no fewi merci jarama mi salmini galle on jarama kokani wulno kono mbattan hakkilla tan ko heddi hen ko heewani wallahi joni gas walla de ay neɗɗo no wona nokku woturu taw wona kurjuru aɗa andi kurjuru ka assalamu aleykum on jaɓata ko an holno min jabotoma minen min ngala ɓerɗe jabotoɗe bon ɓerde jabotoɗe ko min ngala ko jogui ɗon min jogui ko ɓerde deƴƴore tumminade eyyi bon simo min jikati tummini min ko tumminade jogui ɗon dal aduna noon tummintaki kewti tumminade asama ubama ɓooyi maayi ɓooyi woni ɗo ko welde woni ɗo ko safde woni ɗo ko andude ko haalata ko waɗata belna gurdama ha wela ma ya naata aljanna kono woni ɗo tan ñirɓini jiiɗa fo aɗa metti jiiɗa fo tan ya ha ɓoye wontere ma ko cancer walla ma feere ma boni beele ɓuuri kadi min kaaldeyam min somi haalde mon kaaldeyam pourquoi min kaaldema minen min dépasse yo artu juuɗa minen ɗum min jiiɗi minen ok joni korka maya min keyɗi olo joni o yaaha min keyɗi min maayi min lorima min lebbi joni o yaaha sallah jaɓi min ñamani min kaarayi eyyi e joni asu yaaha taw ɗon jiiɗama yiɗo kay mais mi wimo janggo yo daw alhamdulillahi rabbil alamin e joomum wala joomum o hirnata kono koko jaɓama
ah bon ñani hen momi sakko meɗan sakkade adunam wadde parcelle ak ma momi sakko meɗan sakkade parcelle ak ma somo yahano mi duusan mo douze mo gasi ya inchallah jabi Allah way douza inchallah komi pori jeyde ko accen min ɗo ko jeeyi Allah min kaso mbiɗa mi nawal kakam fof wallahi yo nawor bagage am kay mi nawal ya ko fe fofam mi nawal tout hay dara hettata ko nawa bagage ma i jam neɗɗo yaw po kaka mo bangi hendu marga ko fe non ma do wallahi gasi moƴƴi hendu marga moƴƴi min maayi moƴƴi machallah lebbi jeegom noon min tayanma waadu hakkunde amen ma lebbi jeegom ko ɗum sariya wiye dewgal lebbi jeegom ɗi so tawi a yiya min jiyanima ɗo joni haala mon ko gorko worɓe garan ɗo mon wonno ko hakkunde mon e astu joni on jawi nden haare joni hakkunde ko dikkiɗon combat ko hakkunde amen e wallahi bawɗi tungi wallahi yo bawɗi tungi bawɗi koye tungi beeli bawɗi cerkiti oho e bawɗi beeli wallahi barke rasulullah bawɗi beeli alan andi bawɗi beeli ya bawɗi lebbi jeegom to lebbi jeegom ɗi so fayi ñalamo goto tawa ɗo babiraɓe lelɗo wallahi lebbi jeegom so fayi ñalamo goto tawa ɗo babiraɓe lelɗo ene min maayi min tempi min dorima kino oɗo debbo naati ɗo min dañi bone te an korka wiyete kanko yo seyɗani tongi ala ene hen mene kono enen o galle seyɗani tongira wonno e adude he fof nande tongira ko seyɗani ummi wuuro ari noon gasi to seyɗani hoɗima hono mbatta wallahi so wonani ken hoɗo ɓeɗo piggal ɓe ala e mabɓe diwɗo muuɗo saka wona mballu ƴeew ɓeɗo e hokkude men ƴeew so latti cahan ƴeew oɗo as somin daarimo hamin daarimo cuɓaɗagal ngal arti mi salima mi waɗi salal mouhammadou walal mouhammadou birimo fooɗi biramo fooɗi biramo ñakki hayɗe ñakkantere guitti gattangari umma ha goote ɗini tuɓaɗi yoni noon ƴeewmi rofomo womru wotere la ilaha illallah cuɓaɗagal ngal artat nomimi sellani ka koorɗo mbeɗa nder sellani yoni ka koorɗo est ce que noon o arani o fandinoma ɗo kono rutti ndiyam yananema o faati o calimi ɗo ko ndiyam yan